L'homme a perdu ses valeurs. Ce monde est complètement perdu. Ce monde est complètement corrompu. Il a trahi, il a péché. L'homme a perdu ses valeurs. Ce monde est devenu sadique. Toute cette vie se complique. À cause de la fortune, certains ont vendu leur dignité, leur lignée. Ils s'en foutent de la religion. On a complètement tourné le dos à nos valeurs, à nos mœurs. On n'écoute plus notre conscience. Allez, Malé, dis-moi. Bannde juulɗo are ma ne ndaara ɓe ngam resde ɗum. Mbiya an a rokkata mo sabu o wona pasma. Tuubaako keefeere daro ndokka sabu ɗaminaade mum. Morto diine ma woni mawɗo waɗi ko boni, o falkisiima sunna o, maskiima farata o. Naskeede ɓurata wostaade ɓiyum jawdi. Musibaaji keewe aduna o saabi ñabbuli cariima ɗo. Aduna ne jogii joomum, Allahu wahidun. Ce monde est complètement perdu. Ce monde est complètement corrompu. Il a trahi, il a péché. L'homme a perdu ses valeurs. Ce monde est complètement perdu. Ce monde est complètement corrompu. Il a trahi, il a péché. L'homme a perdu ses valeurs. Ahan. O ko gorko mo silɓe silmaaje. Kaalane kam no foti gorjigeenuuji ngone mariage uji enen ndefa. L'homme a perdu ses valeurs. Soyons reconnaissants. Cherchons toujours Allah à travers ce qu'on fait. Ah ouais. L'homme a perdu ses valeurs. Yo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, chers téléspectateurs de Télé Mbedda. Donc, on est en direct sur l'émission Wurap. Donc, émission gooto mo mbayruɗen waɗde, eɗen nganndi ko émission mo mbaɗanɗen kala e sahaa, mais waɗi benn instant en raari no feewi. E wona goɗɗum ko caɗeele nganndanɗaa hoore ma COVID-19, e dartini programme uji keewɗi, dartini activité ji keewɗi, e donc ko ɗum ɗon tan hanno men waɗde, wona goɗɗum. Donc en naati année keso 2021. Donc mi wii mon bonne année, e yo Allah waɗan en jam, hitaande moƴƴere, heewde kaalis e ɓamtaare. Donc hannde en ngartii ɗo pour waɗde édition goɗɗo e Dadix. Avant eɗen puɗɗo, après eɗen kokka Dadix salmina chers téléspectateurs. Salam alaikum, tout le public mauritanien, surtout le public qui écoute la musique. Mi salmini mon, c'est vraiment un honneur et une fierté pour moi de recevoir aujourd'hui l'émission de Wurap, hein. Donc, on calminaama, tout à l'heure on va commencer, quoi. Yeah, donc avant eɗen puɗɗo, emin jiɗno kaalna yimɓe holmo woni Dadix. Ok, bon, Dadix, c'est un jeune Mauritanien, artiste, min mbaɗanmi ko musique goto, une catégorie de musique wiyeteeɗo slam, tu vois. Il y a le rap de côté et là, il y a le slam. Ok. E Dadix, genre ko jooni fuɗɗi e musique, et puis walla ko ɓooyi heen tan ene woni nder ene suuɗi ou bien ko? Bon, Dadix ɓooyi ko fuɗɗi musique, quoi. Min, je fais partie de la génération mbiyen ɗum les old school. Donc, ouais, old school, quoi. Bon, on a commencé la musique en même temps que les groupes qui sont là, les MC Malé, les Lamtoro aussi. Donc, c'était des années 2000, l'an 2000, 2001, 2003, tu vois. Mais seulement à un moment donné, en 2008, Dadix, qui était dans un groupe biyeteeɗo Démon du Rap, on a arrêté la musique pour des raisons professionnelles. Et j'étais avec deux membres, goto, il travaillait nokku goɗɗo, goɗɗo, gooto e maɓɓe resi. E min aussi, ngonmi koye ɗin temps, ngonnomi ko à l'université, mbeɗa jannga, donc j'étais dans un problème de combiner entre la musique et les études. Donc j'ai fait une pause. Yo, kono gila puɗɗiɗa tan koye musique slam o, walla ko a rappanno avant ɗum ɗon? Non, avant mi rappanno quoi, mi mbaɗatno ko rap, rap pur et dur quoi, hein. Mais après, no min dartinire, no min dartini oɗon groupe nde, et min je suis revenu avec un nouveau style biyeteeɗo rap slam. Firti so mi faami ko jaŋde nde ko musique mo o dartini ɗum? Donc, bon, jaŋde nde dartino on instant musique o, parce que wawano yaadude quoi. Mais jooni ko musique o firti dartini kañum jaŋde nde quoi. Non, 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 bon, min, mi janngi, parce qu'à l'instant, comme je disais, ngonnomi ko université, a faami? Bon, mbeɗe joginoo des choses à faire, parce que on est dans un pays où il faut njannga, ne mbaawa hejje quoi, dans le sens, tu vois. Donc, ngonnomi ko université, ngonnomi koye filière goɗɗo, mbeɗa waɗano droit, mais ne keɓmi maîtrise am nde, e j'ai fini les études, mbaɗmi formation goɗɗo en enseignement, jooni je suis enseignant. Donc là, j'ai beaucoup plus de temps de poursuivre ma musique, tu vois. Jooni mbeɗa jogii temps, parce que, bon, je suis pas comme un étudiant où tu es contraint de travailler, de réviser. Nous, min ɓenni on instant hankadi quoi, tu vois. Et là, j'ai plus de temps pour faire de la musique, parce que huunde ko njiɗmi, et là, je suis de retour, quoi. Yo, gila ngartuɗa e musique o, walla gila ngonɗa e musique o, Dadix, holko waɗi? Est-ce que ene jogii album, ou bien mixtape, EP? Ok, donc, bon, que des singles, hein, parce que il fut un temps où c'était difficile de concevoir ces genres de choses en tant qu'artiste. Donc, des singles, des singles, des singles, jusqu'à présent, min avec mon retour et Slam, j'ai déjà pas mal de singles que j'ai réalisés, mais là quand même, je suis dans un projet, quoi, pour un mixtape, inchallah. Mais gila ngartuɗa e nden mbaɗanɗa ko rap, gila mbattuɗa waɗde, par exemple, Salam, est-ce que won aɗa yiiti hen hoore ma par rapport e nden? Oui, bien sûr, parce que avant, oui, avant aussi, min jiitno koye amen hen, parce que le rap, machallah, ça évolue, parce qu'il y a vraiment des artistes qui sont là aujourd'hui, qui travaillent vraiment pour l'évolution du rap, tu vois. Et min aussi, avec ce nouveau style slam, puɗɗinoɗo mayde complètement, parce qu'avant, on entendait rap slam, hein, moi j'entendais ici beaucoup de slameurs. Mais à l'instant, kamɓe fof mi natti nande ɓe. Alors que min, j'ai des raisons hannde pourquoi je fais le slam aujourd'hui. Parce que je suis dans le secteur de l'éducation. J'ai vu que hannde, nos jeunes frères ne njannga une langue, mais ɓe, e nder langue o ɓe mbaawa firtude hen haydara. Tu vois? Donc, parce que hannde so mbi Mauritanie, l'enseignement en Mauritanie, c'est le français et l'arabe. Ok. Arabe ɓe, il y a beaucoup de poètes arabes ici en Mauritanie. Pourquoi enen aussi, on n'a pas, de notre côté, on n'a pas des poètes en français, des slameurs en français, beaucoup, parce que le français, c'est une langue qu'il faut valoriser. La valoriser, pourquoi? Parce qu'à travers cette langue, on peut valoriser notre culture. Tu comprends? C'est ça, quoi. Mais pour genre, français o, pour firtude ɗum e pulaar, est-ce que a sikkani ko ma jannga kadi pulaar o pour mbaawa firtude ɗum e ɗemngal ma? Ah, bon, ouais, c'est ça, c'est ça. Bon, moi, je fais un rap slam, mais aussi, je mets aussi des choses en pulaar, tu vois. Bon, je le fais pour motiver nos jeunes frères, écoliers, collégiens, lycéens, de bien travailler dans cette langue, parce que une langue, ce n'est pas, il y a beaucoup de gens qui viennent me dire, mais an, wattu waɗde slam pulaar, parce que minen ko kalta ko ne weli, mais min nanta ɗum. Mais bien sûr, ɗum c'est une bonne chose, parce que neɗɗo, hoto yaa tawa nawarani ko ngonɗa ko, hoto yaa tawa nawarani ɗemngal ma. Mais aussi, ɗemngal ma ni tan wawa yaade, faamoye to, taw a waɗani feere ko mbaɗa ɗum e dans une langue aussi que les autres peuvent mbawa famde ɗum, quoi. Donc j'ai choisi le français, le slam en français, pour essayer d'aider beaucoup de jeunes ici, quoi, qui ont un désintéressement total hannde jaŋde. Tu vois, njangata, ils ne font pas la lecture, njangata des romans, tu vois. Donc c'est pour un peu les motiver, les dire que écrire, c'est très facile. Parce que slam, to njiiɗa ɗum ɗo, la base du rap slam, c'est l'écriture d'abord. C'est l'écriture et la lecture. Tu comprends? Firti ko neɗɗo ne waawi taw ko jannguɗo rek, heɗo son Dadix, wiya pourquoi min mboɗo janngi, mais mi ronki famde ko haalata ɗo ko. Ne rokka mo coftal, et puis ɓeydude jaŋde pour heɗade affaire o pour o waawa famde. Bien sûr, ne rokka mo coftal, parce que quand tu vois le slam, comment c'est écrit, c'est comme de la poésie. Tu vois, c'est comme de la poésie, et puis le slam, c'est des choses mo keɗotoɗa hannde, tu te vois dedans. Parce que on slam sur des beats très simples, sur des pianos, guitare, ne leeri quoi. A faami? Et puis il y a vraiment de la mélodie qui pousse les gens hannde à heɗade ɗum. Min hannde, machallah, même les grandes personnes écoutent ma musique. Et ces mêmes grandes personnes, hannde, ils ont des difficultés pour écouter le rap parce que ne yaawi, ils ne comprennent pas très bien le rythme, quoi, parce que le rap, c'est rythmé. Par contre, le slam ne deeƴi, hay mawɓe ne mbawi heɗade ɗum, quoi. C'est ça quoi. Yeah, donc Dadix, est-ce que ene jogii vidéo? Yeah. Bon, Dadix n'a pas de vidéo. Sauf mbeɗa jogii une vidéo, mais bon, c'est un duo entre Mino et Malé, jaltuɗo tout récemment. Ça parle du monde, quoi, ce monde aujourd'hui. Donc ko vidéo, on vidéo tan mbaɗmi apparition tan ɓurɗo laaɓtude, quoi. C'est ça, quoi. Yeah, ko an haali, mba an nannori heen Malé. Malé hannde yimɓe fof ne nganndi Malé woni koye projet album. E oɗon vidéo moɗon, est-ce que koye projet o jeyanoo walla ko promotion album ou bien ko? Non, oɗon vidéo, c'est juste la promotion de l'album, tu vois. Et puis aussi, il a vu ce que je fais est un peu intéressant. Il m'a invité dans ce clip pour faire la promotion de son album, pour aussi mettre de la lumière sur moi. Parce que ko ɗum ɗon foti wonde quoi, en Mauritanie, les artistes, il faut ko ɓe nanngodira, il faut qu'ils se donnent la main, il faut que gooto fof essaye fodde goɗɗo quoi, pour essayer de mettre la lumière sur lui. Parce que gooto e gooto ni tan, hay so njii, hay jettoyiima, mais ça ne représente pas tout le hip-hop quoi. C'est ça. Dadix, mboɗo heɗo sonuuji muɗum, par exemple, mboɗo nana won genre thème-uji no fiira ɗum ni à la manière o, e comme genre memana kam en seeɗa comme thème Occupé. E bon, Occupé ko son gooto, ça parle de neɗɗo ko foti, ce dont tu dois vraiment t'occuper. Yo taw ko c'est des choses qui sont très importantes quoi. Wona jooɗaade tu t'occupes à des choses, aɗa bonnita yimɓe en, aɗa haala haalaaji ko wona haala ma en. A faami? Taw oɗon temps fof, aɗa waawi utiliser oɗon temps pour essayer de faire des choses beaucoup plus importantes. Aɗa waawi jooɗaade aɗa jannga Qur'an au lieu de s'asseoir pour critiquer des gens, tu vois. Donc, emin njiɗno ngarna min e thème ma gooto, Voyager. Ok, bon, là je chante, je dis que voyager n'est pas un égarement d'esprit. Voyager, c'est vivre, revivre des expériences fortes, s'ouvrir au monde et aux autres qui nous appellent sans jamais nous connaître. Voyager, c'est créer des souvenirs qui demeurent et restent. Il y a trois choses que l'homme cherche dans le voyage: le bien matériel, le savoir et Dieu. Mo dañi ganndal, dañi ngalu, mo dañi Geno, dañi fof. Donc yimɓe heewɓe ne cikka voyage ko yahde tan, comme enen jooni mbiyirten parents ji men, mbeɗa yaha Fuuta, ɓe cikka ko fijirde tan e bolle puyɗe, mais voyager, c'est beaucoup plus que ça. Quand tu voyages, tu découvres des choses intéressantes, tu apprends la vie des gens et d'autres cultures. Pour amin, c'est ça, le voyage, c'est vraiment quelque chose de profond. Et puis aussi, je motive à tous les gens, tout le temps, yo ɓe voyage. Et puis, so ɓe voyage aussi, il faut essayer d'apprendre beaucoup de choses. Sara maamiraaɓe men hannde dans les Fouta, sa jooɗiima e sara maɓɓe, maɓe kaalana ko heewi ko faati e affaire e aadaaji men gila ndeena. Alors que ɗum aussi, ça nous permet aussi de travailler dans le domaine de la musique et dans le domaine de la culture. Parce que neɗɗo, saɗa waɗa musique hannde, faut pas aller sans ta culture, tu vois, parce que c'est ce qui te représente, c'est ton identité en quelque sorte. E caggal ɗum ɗo, genre ko COVID-19 o tan naati, en njii dartini ko heewi, dartini concert uji, dartini activité ji ngannduɗaa keewɗi. E oɗon temps nde ari nde, holno njiiruɗaa musique o et puis? Bon, COVID-19 a, bon, a fait beaucoup, comme, a bloqué beaucoup de choses. Wonaa tan dans le domaine de la musique, parce que beaucoup de choses, même dans le domaine de l'éducation, hannde sukaaɓe njanngataa. Et puis ça ne jogii des impacts très négatifs sur l'éducation. Parce que hannde sukaaɓe njanngat seeɗa, ndarto, et puis ɗum, ils désapprennent, parce que hay dara ɓe mbaɗataa, ils désapprennent quoi. Et aussi dans le domaine de la musique, les artistes aujourd'hui, hannde, ils sont très fatigués. Parce que imagine un artiste qui faisait des spectacles, ne daña heen huunde, hein. Parce que d'ailleurs, gars, ici, bon, la musique ne paye pas, hein, en Mauritanie. Hein. Même si ça paye, ça ne paye que deux ou trois artistes, hein. Mais les gens se débrouillaient pour faire les choses à leur manière, pour gagner quelque chose. Ɗum ɗo fof natti, dartinaama. Donc on veut dire qu'on peut dire hannde ko la COVID-19 a un impact négatif sur tous les plans, quoi, dans tous les plans. An haali genre domaine musique e yoɓataa surtout Mauritanie. Donc ɗum ɗon cikkuɗaa caɗeele ɗe ko woni yimɓe ɓe liggorto ni walla ko holɗum? Donc bon, la musique en Mauritanie hannde, ça ne paye pas les artistes. Tu vois, parce que déjà, il n'y a pas un concert où tu fais, haa passe dans les conditions, dans les bonnes conditions, le artiste o yiɗiri ni, ene leydi ndi yiɗiri ni, ene public o yiɗiri ni. C'est parce qu'il y a trop de violence. Hein? Parce que tu ne peux pas aller dans un concert, hein, ti kaɓeɗa, piyeɗa, tu es agressé, même des fois nos sœurs sont violées dans des concerts. Ɗum ɗo joni, c'est vraiment un climat qui n'est pas favorable pour des concerts. Donc ce qu'il faut faire pour que vraiment musique o watta yoɓde, il faut d'abord sensibiliser sur beaucoup de choses. Tu vois, beaucoup de choses woni yimɓe ɓe sene mbaɗa concert, il faut d'abord la sécurité. Parce qu'on ne peut pas, ya phénomène guet no woodi, un phénomène no woodi, la délinquance juvénile, ɗum c'est des choses que nous les artistes, en ngala la force de maîtriser ça, parce que ça c'est le rôle de l'État de faire ça. Donc laamu ngu no foti kadi accompagner les artistes dans ce sens. Tu vois, si so tawi kay laamu aussi a la volonté de vraiment apporter de l'importance à la culture, tu comprends? Surtout ko laamu ngu ene jeeya ko tardini geɗe ɗe. Oui, bon, laamu ngu ne jeeya ko tardini geɗe ɗe, parce que hannde laamu ne reconnaît pas les artistes. Hein? Ko mbatten ko, il ferme yeux dessus. Tu comprends? Pas tous les artistes, mais nous, surtout nous les gens qui font le rap, les cultures urbaines. Laamu waɗani amen ga hakkille quoi. Ɗum, ça se voit. Ce sont des problèmes aussi que tout le temps nous discutons. Mais jusqu'à présent, il n'y a pas une réelle volonté des artistes. Tous les artistes ndenta règle oɗon problème. Parce que enen sen ndentani, en mbawi wiide eɗen kaala hunde ha laamu nana. Tu comprends? Donc il faut que yimɓe ndenta, mbawa réglude oɗon problème quoi. Surtout ko laamu ngu manque addude hen participation muɗum ko ene jeeya violence mbaɗo e concert uji en. Bon, c'est ça. Bon, parce que laamu no wawi réglude certaines choses. Parce que so woni no concert waɗama, la sécurité assirama banggue laamu, laamu waɗi hen junggo mum, tu vois. Donc ɗum ɗon, ça va motiver les gens, ça va motiver les gens de venir, de participer, de répondre à des concerts, comme à l'époque quoi, comme à l'époque. Mais joni, comme laamu watta hen junggo mum, wallata les artistes, il les assiste pas, ɗum waɗi hankadi c'est devenu hankadi du n'importe quoi dans les concerts. Tu comprends? A wi artiste uji ndenta, so ndenti wasata ma mbaw ko réglude, ma mbaw ko réglude hunde e musique o pour mbawa wadde hunde pour laamu ngu wawa heftinde ɗumen kala ko heewi huule. Donc tawi ko an on wonno e genre holno kokkirta min miijo ha artiste uji so mbayiri noon tan e wonde affaire o fof ça va aller? Bien sûr, parce que déjà, premièrement, enen artiste uji eɗen cokli ballal entre nous d'abord. Parce que hannde enen sen ndenti entre nous seulement, eɗen mbawi wadde des choses exceptionnelles ha mbawen kadi ñantude ko mbatten ko quoi. Déjà, an joni imagine, hein, Wurap, émission Wurap, onon joni ko gadɗon, ko mbaɗɗon ɗo ko, c'est quelque chose de très important pour l'artiste. Ok. Min o artiste o, hein, je suis artiste et lyriciste. Tu comprends? Min, ko mbaɗanmi ko, je peux aider quelqu'un d'autre. Ne waɗi des artistes ici hannde, j'ai écrit des textes, des chansons pour eux. Ɗum joni min, c'est ma participation pour affaire o yo yaaru yeeso. Tu vois? Oɗo beatmaker, tu vois, le compositeur, so ari aussi, o waɗi hen ko foti wadde ko, ɗum ɗon joni c'est bien. Tu comprends? C'est-à-dire ko dental men enen fof, quand enen fof sen ndenti e ngoni dans le même bateau, on peut enrichir aujourd'hui notre art. Yimɓe ɓe kadi ma jii ɓeɗo ne ndenti, so ngari ma mbaw rentude men quoi. Mais so yimɓe jii enen eɗen carodiri, hein, eɗen carodiri, on est là, parce que oɗon séparation bonni musique o hannde. Parce que an o joni, tu es un bon rappeur, tu aɗa jogui technique, aɗa jogui le flow, tu vois, mais tu n'as pas les moyens. Donc au lieu d'aller prendre de l'argent pour composer un beat, pour vraiment faire quelque chose de professionnel, mais jagga un beat téléchargé, mbaɗa hen, ça ne vaut rien du tout. Ok. Mais si le beatmaker était là, l'acteur culturel, il est là, le producteur, il est là, tout le monde est là pour la musique. Affaire o ma wood ko firti. Et aussi, laamu kadi, il faut que yiya men vraiment eɗen ndenti, eɗen jiiɗi liggade, on est structuré, on est organisé pour essayer de taper sur la table. Parce que laamu wawa wallude des artistes qui sont dans un pays, ñande fof une nouvelle tête ne ara pour wiide, bon, je représente le rap mauritanien, y a beaucoup de gens derrière moi, mballe kam. Non, ce n'est pas ça. Laamu ne nous reconnaît pas parce que nous, on ne se reconnaît pas entre nous. Que ça soit clair, quoi, il faut leer. Laamu hannde heɓtinani men, c'est parce que enen koye men en keɓtindirani e koye men. Tu comprends? C'est ça. Surtout ko ma ndenten. Mais enen joni sen ndenti, en ndentat tan paden e laamu. a wiya, bon, ɓeɗo ne ndenti, après ɓe ngara, walla ko enen en njogii, sen ndenti, holto poɗɗen rewde haa mbaawen yettaade, mbaawen réclame ko njiɗɗen ko? Bon, sen ndenti hannde, c'est très facile. Sen ndenti hannde tan, c'est très facile de faire des procédures pour essayer heɓtineede. Parce que minen, bon, je ne sais pas si tu as entendu parler de l'association A2HM, koye on objectif min ngoni quoi. Mais seulement, ça manque beaucoup de choses hannde pour que association waawa avance. C'est parce qu'il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de gens qui disent que ɗum ɗo waawa yahde e Mauritanie, parce que waɗaama, wattaama, waɗaama, mais chaque fois bonat. Mais nous, c'est vrai, on est des anciens, mais min ngarani trop sur les sphères du milieu hip-hop. Ko jooni min puɗɗi arde heen quoi. On est là, on veut travailler, mais on veut travailler dans la transparence. Ce qui est passé, ɗum ɗon koko ɓenni. Il y a beaucoup de gens qui ont tenté de regrouper les artistes mauritaniens, mais ils n'ont pas réussi. À chaque fois, waɗat janfo, waɗa ɗum ɗon. Minen ɗum ɗon, ça ne doit pas nous bloquer. Parce que ko bonni ɗum to ko, essayen rentaade ko bonni ɗum ko, yimɓe bonnuɓe ɗum ɓe, essayen aussi feenidde ɓe, ɓe njaada e men quoi. Après, essayen waɗde huunde gooto taw ça implique tout le monde. Taw wala o ko ancien, o ko ɗum ɗo, o ko cukalel, o ko mawɗo. Enen fof en ndentat, on essaie de travailler ensemble. Enen fof ndenten, mbaɗen listuuji men, njehen konngen portuuji laamu, mbiyen on est là, on est tel nombre, on est des jeunes Mauritaniens, on est des citoyens mauritaniens, min njogii droit d'être, min njogii droit, ko min njogii ko wona légal, c'est parce que ça nous aide et aussi ça aide le pays à aller de l'avant. C'est ça quoi. An haali haala genre association DHM. Wasta taw won association ngaji mbaɗanno ɗo ko kewɗi taw nganndanɗaa hoore ma, ɓe mbiyatno walla ɓe moltoto koye affaire uji ɗi ɗo wiide ngaren ndenten mbaɗen temps et puis finalement en njiita hay dara. Jooni en kaali haala association DHM. Donc j'espère que won yimɓe arɓe intégri hen. Parce que min déjà ko mi membre. Parce que nder carte am min ko mi 92e. Donc j'espère que firti ko caggal am kadi won arɓe. Firti fodde hedde 100 personnes. Kam min kam ko ngandumi firti tawat ko nani hen. Mais ɓeɗon 100 personnes, est-ce que ɓe potani waɗde hunde walla ko obligatoirement ko ma heddiɓe ɓe ngala hen ɓe fof ko ma ngara hen ndenta puɗɗon liggade? Est-ce que yimɓe tan potani ɗum ɗon tan yonani yimɓe gona e liggade, heddiɓe ko ma pucci doga tan bamɗi ngabbo? Ok, bon, c'est une question importante, machallah. Donc, c'est vrai, mbiɗa sur ta carte, tu es le numéro 92e, c'est bien. Et après ça aussi, on a fait beaucoup, on a appelé beaucoup à adhérer. Donc, par hannde, on peut compter hedde 200 manqueɗo hunde membres dans l'association A2HM. Mais il y a beaucoup de gens qui sont réticents. Parce que ɓe mbi ko ɗum ɗo, ça ne va pas aller. C'est parce qu'ils sont restés enfermés dans le passé. Tu comprends? Mais comme nous, on continue notre boulot de sensibiliser, de convaincre les gens à venir adhérer. Tu vois? Parce que a waawaa forsude yimɓe quoi. A haalat tan, si ça intéresse la personne, il vient, il adhère. Si ça n'intéresse la personne aussi, ça ne veut pas dire ko min ngaccii mo. Mais nous, on va essayer d'avancer. Haa ɓe njiya vraiment que les choses commencent à vraiment se réaliser, ma ɓe ngar quoi. Mais quand même, l'association des hip-hopeurs mauritaniens, A2HM, ça concerne, ça appelle tous les artistes mauritaniens. Mauritaniens, min paltaaki hay gooto. Tu comprends? Mais oɗon association kañum ko holnde o fuɗɗi et puis ko holno miijo ngo ardi? Bon, oɗon association, o miijo ngo ari koye ne waɗi plateforme gooto, groupe WhatsApp quoi. Groupe WhatsApp gooto ne wiyee Wurap. Je sais que ça répond. Ndeɗo innde ko e nder hen ni itta oɗon groupe, oɗon groupe WhatsApp. C'est-à-dire ko jeune gooto kéhidien, c'est mon ancien membre, wiyetee ko Doudou Bikapi. Ko, ouais, Bikapi, Doudou Bikapi. Bon, c'est un ami, c'est un ami d'enfance. Ko kanko créé oɗon plateforme pour essayer de regrouper tous les artistes mauritaniens wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi. Comme ça, so ɓe ndenti, on essaie ensemble de discuter le problème du hip-hop. Pourquoi rap Mauritanie hannde wonani international? Pourquoi hannde on n'arrive pas à faire des concerts? Pourquoi hannde rap o n'a plus d'impact sur la société? Parce que on est là, on chante des choses, mais les gens font autre chose. C'est-à-dire que le message, il ne passe pas. Quels sont les problèmes? Qu'est-ce qu'il faut changer? Donc, c'était ça l'objectif du groupe. E nder hen noon, d'après des échanges et beaucoup de choses, des questions et par là, les gens, certaines personnes ont eu l'idée de créer cette association. Association ko noon ardi quoi. Donc on a sensibilisé, min dutti min créé plateforme goɗɗo biyeteeɗo A2HM pour essayer de voir tous les gens qui sont intéressés e nder Wuurap, dans les autres ɗum ɗo plateforme, ngara adhère quoi. Sen adhéri noon han timmi hankadi hedde 200 membres, 300 membres, là hankadi on est la masse, tu vois, parce que l'unité quoi, c'est ça la force. Sen ndenti ɓurten jogaade doole, sen ngari hedde laamu kadi eɗen ndenti, nden kadi laamu, parce que comme on a l'habitude de dire, laamu huli tan ko la masse quoi. So yimɓe ndenti tan laamu, tu vois, laamu dillat seeɗa quoi, tu comprends? Sen ndenti tan yerɓinat laamu ngu seeɗa. Mais e ɗum ɗon, par exemple, association, genre hannde eɗen mbaawi wiide des membres nani heen. Et puis kañum, est-ce que waɗi ko bureau, par exemple? Est-ce que won ardinaaɓe ɓeɗo, oɗo woni temps, oɗo woni président, oɗo woni secrétaire, oɗo woni temps, oɗo woni temps, kala to ko yilete taw nganndanɗaa hoore ma won daawal baɗangal ɗon en, et puis ene waawa réglude ɗon huunde? Saɗa anndi ɓe ou bien taw ko heen jeyeɗaa walla ko? Oui, effectivement, question ma, machallah, waɗi fayida. Association ne waɗi un bureau composé des membres. Par exemple, le président de l'association A2HM wiyetee ko Kan Limam Monza, kanko woni président. Ewa, son vice-président, c'est Cheikh Babi. Ewa, on a un secrétaire général biyeteeɗo Fili Diallo, c'est un artiste, Mister Fili, Kingdom Fire. On a son adjoint, secrétaire général adjoint, ko Big Dimo, on aussi c'est quelqu'un qui est très connu. On a le trésorier général qui est Met MC, Thierno Thiam. On a un coordinateur général qui est moi, Dadix, c'est le coordinateur général de l'association A2HM. On a un commissaire de compte, One Seven. On a quelqu'un qui est chargé de la relation entre les labels, donc DJ Laouz. On a quelqu'un qui est chargé de la communication et du plateforme, de la page A2HM, o wiyetee ko Désidez. On a un commissaire de compte, woni One Seven. Donc le bureau est composé de tous ces membres-là. Donc merci. Après, pour ngarten e Dadix, e caggal ɗum kadi, avant eɗen ngarta, eɗen mbaawi wiide artiste uji nganndanɗaa hoore ma kala mo adhéraaki yo waɗ feere adhère o. Et puis c'est très important, parce que genre ko rappeur uji ko ndentata ko nganndanɗaa hoore ma so firti huunde, wona min tan, wona kanko tan, wona goɗɗo e goɗɗo. Et puis kadi hay goto, yo goto fof yo salo wiyeede, par exemple, pourtant min kaalninoma mais a arani. Après kadi pour artude heen caggal. Donc gila nde yimɓe ɓe tan ƴetti laawol nde, goto fof ene wiye yo ar, adhère o heen. Et puis so woodi ko faamaani kadi, j'espère que ene waawi namdaade. Mais aan jooni so neɗɗo yiɗi par exemple participer heen, ala accès, yeeɓi émission, mais pour naata heen. Donc est-ce que aɗa jogii info line par exemple? Oui, c'est ça. Bon, dans l'émission, on va laisser par exemple un numéro de téléphone, parce que ko min woni le coordinateur général, ko min jogii tout ce qui concerne les adhésions et trucs, c'est moi qui les communique, c'est moi qui fais passer l'information. Je suis là-bas comme un avocat des artistes, tu vois. Artiste uji ko cohli ko, min je viens, je le propose au bureau. Wiya ko ɗum ɓe cohli, ko ɗum ɓe cohli. Ko arrange ni ɓe ko aussi, mi haala. Comme ça, le bureau, il travaille dans ce sens. Donc, on peut laisser un numéro de Dadix là-bas. So ɓe njiɗi adhérde, ɓe nodda kam, mi place, mi classe un rendez-vous avec les secrétaires, et min jooɗo, comme ça on va entamer, quoi, les adhésions, tu vois. Donc, pour numéro? Bon, le numéro, c'est 37 57 63 39. Ouais. Caggal ɗum, donc, on paami, donc, kadi e émission o e hoore muɗum, pour mbasen yejjidde numéro o, parce que en ngala accès, nganndanɗaa hoore ma, yettaade kala neɗɗo. Donc, kala baawɗo kadi, kañum ko sans complexe, ko émission Wuurap, ala fof mo min palti, kala dilloowo e aaro. Donc, pour min kokka mon numéro o, ko 49 73 60 77, walla mbaɗa 49 10 08 07. E caggal ɗum, Dadix, aan holno njiiruɗaa Rap Rim? Bon, Rap Rim, c'est vraiment ko hip hop gooto qui ne jogii hannde un contenu très riche, mais seulement les gens, ils n'ont pas les moyens de développer ces contenus, tu vois. Bon, mais quand même, ça va. Il y a beaucoup de gens hannde, il y a des volontaires comme Wuurap, parce que onon aussi, vous êtes vraiment ko initiation gooto à féliciter, parce que vous vous déplacez, vous venez voir les gens pour essayer de mettre la lumière sur eux. Ɗum aussi, c'est des choses qui soignent le rap rim, parce que le rap rim hannde, il est malade. Il a perdu son corps, mais l'esprit est là, quoi. Hakkille o nan ɗo. Donc, il faut que yimɓe ɓe ngona le corps. Il faut que nous fof ngonen le corps de ce, ɗum ɗo, l'aspect matériel, mbele affaire o waawa daraade, quoi, yaade. Mais quand même, le rap rim se porte bien hannde, parce qu'il y a beaucoup de choses. Hannde eɗen jogii, machallah, des gens qui pointent le nez de l'extérieur. Hein, ne njaha ne mbaɗa toon des choses pour représenter le rap rim. Et ɓen aussi, il faut que ɓe njogo miijo aussi de revoir les autres. Gooto tan hoto yaa, quoi. Ɗiɗo hoto njaha. À chaque fois, so ɓen njehi, dañi damal, yo essaye yeccitaade caggal, ƴeewa aussi les autres pour les amener. Parce que kamɓe, c'est vrai, ils ont des choses exceptionnelles à montrer aux autres. Il y a aussi d'autres qui ont des choses beaucoup plus importantes que ça, quoi. Donc, il faut ɓe peena laawol ngol, mbele affaire o waawa yaade, quoi. Firti wonɓe toon ɓe, est-ce que won ko meeɗɗon yiide, par exemple, ɓeɗon ɓe mbiɗa ɗanniiɓe ɓe, e arta taw ko musical nawi ɗumen? Par exemple, est-ce que won ko ɓe mbaɗi toon comme association, walla est-ce que ɓen association mo mbiɗa o, walla won ko ɓe mbaɗi toon e ɓe ƴeewa gooto, neɗɗo gooto jogiiɗo talent, ɓe ngannda o so wallaama no foti yaade, no waawi nawde rap rim to woɗɗi, woodi ko ɓe mbaɗani ɗum? Bon, wonɓe caggal ɓe, bon, min kam, concrètement, j'ai pas vu ko ɓe mbaɗi. À part, ils sont là, hein, chacun est là en train de faire des choses pour défendre son titre. Mais le rap mauritanien aujourd'hui, il n'a pas besoin ko yimɓe darotooɓe haa jooni ne ndaara imposade sur le plan national walla ɗum ɗon. Il n'a pas besoin de ça. Nous, on veut que ko wonɓe caggal leydi ɓe, ils essaient de réaliser des choses concrètes. Par exemple, ɓe nguddita ɗo huunde. Ils sont nombreux là-bas. Yo ɓe essaye waɗde holɗum? Essaye de ƴeewde rentude, ɓe ndenta. Kamɓe toon ɓe yo ɓe ndentu, ɓe ndente wonɓe gaa ɓe, on essaie de faire quelque chose. Yimɓe ngara leydi mumen ɗo, maha ɗo espace gooto pour le hip-hop, espace gooto pour le rap mauritanien. Ko ɗum woni réalisation, quoi. Ɗum waɗi aussi un artiste qui a de l'amour pour la musique, a yiɗi, qui veut que la culture yo jay, yo jay, quoi, comme on dit en pulaar, yo jay e leydi makko, tu comprends? C'est ça. Donc, ce qu'il faut faire, ko ɓe ndenta, ɓe ndente wonɓe gaa ɓe. Comme ça, ils essaient de réaliser ici, e nder Mauritanie, ɓe mbaɗa ɗo espace gooto mawɗo, maison culture pour les artistes. Comme ça, mbaasen tampude, eɗen njaha maison de jeunes là, eɗen mbaɗa autorisation ji, eɗen kaɗe fijji en. Il y a beaucoup de choses, il y a des complications ko enen pawi ɗum e koye men, quoi. Tu vois, c'est vrai, tout le temps, ɓe mbiya, c'est l'État, c'est l'État, mais nous aussi, on est fautifs de ce qui nous arrive aujourd'hui en Mauritanie. Tu vois, il faut que yimɓe ɓe ngacca affaire uji hollude haa jooni ko min woni top. On n'a pas besoin de ça. Ce qu'on a besoin, c'est de construire ici quelque chose culturellement, quoi, dans le domaine. So eɗen kaala affaire culture Mauritanie, mbiyen, ah, ɓe dey ndenti, mbaɗi ɗo huunde nani, espace gooto nani, les rappeurs ne njiiti heen koye mumen, ne waɗi des salles de formation, ɓe ne mballe e comment devenir des beatmakers, ɓe ne mballe comment, tu vois, parce que machallah, ganndal nan ɗo, eɗen njogii jannguɓe, machallah, donc ne mbaawi wallude ɓeyto pour essayer aussi d'avancer, quoi. Dadix, donc eɗen ngarta seeɗa, par exemple, nane mi nani aɗa wiya ka old school, donc musique nde no wasata taw wonko kumpitɗa hen e par rapport musique new school uji ɗi. Donc holno jiirta ɗiɗon ɗiɗi? Yeah. Tu sais, min, hein, ko mi fans musique hannde mo les new génération mbaɗata, quoi. Et aussi, j'écoute très bien les new school. Et sans aussi dire que mi natti heɗade heddiɓe, quoi. Tu vois, les anciens, c'est des gens à féliciter parce que ils ont fait ko fati affaire musique, wala ko ɓe mbaɗi ɗo, quoi. Aha, ɓe mbaɗi hen pawuji seeɗa. Mais seulement, la musique, wona affaire goto figé. La musique, elle est évolutive. Tu vois? Musique ndeno, hannde natti consommede. Musique jooni o mo génération, new génération addi o, on musique ɓuri yaade. Ok. Donc, pour dire la réalité, il y a un conflit de génération ici. Genre mo ko mbiɗa ko batte pindol walla ko batte technical walla ko mi famani? Techniquement, technique jooni o ɓuri wonde original, ɓuri wonde aussi yaadude jamanu e technique ndeno. Tu vois? Donc, parce que ko mbimami ko, le rap, c'est quelque chose qui évolue. Chaque fois, affaire uji aɗa waɗa hen, aɗa waɗa hen. C'est parce que ko jamanu o namdi ɗum, quoi. Le domaine de la musique namdi ɗum. C'est pourquoi noon, ɗum ɗon, il y a un problème ici. Min, d'après mes analyses, ko old school uji, kamɓe, ils ne sont pas d'accord avec ce que fait les jeunes. Ɓe mbiyata, non, ɗum ɗo wona musique. E new school uji kadi mbiya mawɓe ɓe ko mbaɗatno ko wona musique. Mais wona noon ɓe poti nanngirde ɗum. Yo ɓe ƴeew old school o ne waawi janngude e new school o, new school o ne waawi janngude e old school o pour essayer d'enrichir ko ɓe mbaɗata ko. Tu vois, affaire o waawa yahde quoi. Parce que ɗum ɗo ko affaire gooto njiimi ko keewɗo haala, keewɗo complication, parce que parfois mi naatat e Instagram, mi yiye par exemple e wone artiste uji, surtout ancien ji, e jooɗo ne mbaɗa en live e appel. Par exemple, yimɓe fof ne ndaara ɓe, eɓe kaala haala musique mauritanien, par exemple, old school uji ɗi, eɓe kaala new school uji ɗi, genre nganndanɗaa hoore ma ko ɓee to ɓuri waawde rap, ɓee ga ɓuri waawde rap, ɓee to ko mbaɗatnoo ko hannde, sukaaɓe hannde ɓe mbaawaa waɗde ɗum. Et puis ko ɗum ɗo ko affaire gooto nganndanɗaa hoore ma ko yimɓe ɓe mo poti jooɗaade mbaɗa ɗum débat. Mais j'espère ko yimɓe ɓe, e mo mbiɗa aɗa nodda pour waɗde par exemple débat oɗon fof, j'espère ko jogora ko heen coftal. Yeah. Bon, ɗum, pour régler ɗum, c'est une chose simple. Onon, par exemple, onon, vous avez des opportunités hannde, hein. Vous avez, hein, il y a le monsieur qui filme et toi qui as le micro. Ça, c'est bien. Oɗon mbaawi waɗde une table où vous invitez deux old school et trois new school. A faami? Allez, vous allez mettre le débat sur la table, les gens vont discuter. Hein? Comme ça, vous allez, par la même occasion, vous, mbiye les anciens là, il y avait texte uji ma ancien, tu nous mets ça ici, on va essayer de voir. Hein? Et new school, texte ma an, après vous allez faire des confrontations pour voir d'abord, premièrement, vous allez détecter la différence. Parce que maintenant, hannde, artistiquement, parce qu'il y a quelque chose, très artistiquement, hannde rap new génération ɓuri wonde riche. Tu vois? To no wayta no waɗi sens, mais hannde ɓuri heewde feu d'artifice uji quoi. A faami, texte uji hannde ɓuri heewde des feux d'artifice par rapport aux anciens quoi, tu comprends? E oɗon émission so mbaɗi ɗum, vous allez récolter beaucoup de choses. Tu vois? Donc, émission o noon tan juuta ene ɓeydo welde. E sinno ko sago hannde taw ko en continue tan, parce que kala daawal ngarɗen ma en keɓ ɗon ken meeɗa heɓde émission. Donc, Dadix, avant eɗen goɗɗi a seeɗa, mboɗo yiɗi kaalna min hol projet ji ma? Ye, bon, mino, je suis sur un projet d'un mixtape slam composé de 13 titres. Ok. Donc, mi fotino gasnude ɗum ni bien avant, mais seulement pour raison de cette pandémie aujourd'hui qui frappe le monde entier, hein. Donc, retardi geɗe ɗe no feewi quoi. Et puis min aussi, comme je dis, je suis, ko mi jannginoowo, a faami? Donc, dañanmi temps rek de poursuivre cette passion. C'est les moments où je suis à Nouakchott pendant les vacances. Donc, sinon, là aussi, je suis bloqué parce que ko mi jannginoowo, je dois aussi remplir cette fonction parce que c'est une fonction qui est très noble hannde, même si l'État le dévalorise hannde, jannginooɓe ne ngoyto no feewi, mais quand même, bon, ko engagement, donc il faut aller jusqu'au bout, quoi, tu vois, c'est ça. Mais comme ce mixtape, il est presque fini. Je sais que d'ici, Inch'Allah, 4 à 5 mois, Inch'Allah, vous aurez le mixtape intitulé Dadix, l'ouvrier des mots, un mixtape dont le titre est On vient de loin. Woni min ngummi to ne woɗɗi quoi, to min ngummi to ne woɗɗi. Donc, c'est ça. Est-ce que mixtape o ko an gooto walla ne waɗi des featuring? Ouais, bon, mixtape o ne waɗi des featuring. J'ai un featuring, son gooto ne wiyee Payer pour se taire. Ɓe mbuuñaama haalis yo ɓe ndeƴƴu. On, je l'ai fait avec MC Malé. Ne waɗi aussi un autre, ko son gooto. Bon, c'est une situation tan, neɗɗo omo woni e aduna, il a beaucoup de problèmes, omo jogii des parents, mballata mo, ƴeewata mo ga, tu vois. Le jour où oɗon neɗɗo, il n'est plus de ce monde, joomum en ngara mbiya ne mbaɗa geste quoi, tu vois. Donc, saɗa waɗana neɗɗo huunde ko moƴƴi, waɗan ɗum gila no wuuri. Au moment où il a des problèmes, o ari o haalnima, tu essaies de l'aider, mais oɗo haccuma haw yaha, tu vois. Jour janaysa makko, tu viens pour essayer de faire des choses. Donc, c'est une hypocrisie, aussi une malaise qu'il faut soigner dans cette société, quoi. Donc, oɗon thème mbaɗdumi ɗum koye Las MC, tu vois. Et aussi, bon, comme no mbirumi ni rek, le mixtape, il est presque fini, ça reste quelques chansons, mais comme j'envisage de faire des featuring aussi avec des artistes comme goto ne wiyee Idi le Neg, on aussi, c'est quelqu'un qui a du talent, tu vois, on aussi, j'envisage de faire un featuring avec lui. C'est parce que vraiment quelqu'un qui peut beaucoup apporter une touche personnelle dans ce que je fais, quoi. Inchallah. Yo, holno mbiyata yimɓe yo padir? Bon, haydara, jooɗɗe rek, ça dépend de la situation. So woni kam dans les temps, so affaire uji ne ndeeƴi, y a plus de corona, donc sortie mixtape o wonata ko accompagné d'un concert, tu vois. So woni kadi, donc, eɗen ñaagui tan Allah yo ittan men oɗo rafi, comme ça les choses redeviennent comme ils étaient, quoi, au départ. Mais kam, attendez avec, vous aurez, inchallah, quelque chose de très original dans ce mixtape, quoi, inchallah. Donc, en wayno émission woɗɗi walla fuɗɗima naywude. Donc, Dadix rokka meɗen konngol makko mbaynigu. Donc, bon, je suis très content. Je remercie d'abord l'émission Wuro Rap. C'est vraiment une émission, mais quand même, au niveau du concept, je trouve que c'est original. Et puis, je vois aussi la volonté qui accompagne le caméra et le micro, parce qu'il y a des gens derrière, des gens qui ont l'amour de ko ɓe mbaɗata ko, quoi. Ɓe njiɗi ko ɓe mbaɗata ko, ils sont passionnés, tu vois. Mais quand même, mbatte maɓɓe hakkille no feewi. Il faut essayer de les contacter parce que c'est vraiment des gens qui sont là pour essayer de mettre la lumière sur ce que nous faisons ici hannde, tu vois. Donc, essayez de les contacter. Min kam, à partir de là, Wuro Rap, je vais le mettre dans mon calendrier, je vais mettre, par exemple, ko mbawmi waɗde ko, je vais mettre ça au service de ce que vous faites pour essayer d'apporter beaucoup plus de lumière dans ce que vous faites. Ok. Bon, ok, le mot de la fin, je souhaite à toute la population, à tout le monde, bonne année, bonne et heureuse année 2021, que ça soit une année de paix, de prospérité. Et aussi, bon, machallah, mi weltini mon onon aussi no feewi. Donc, yimɓe ɓe kettima émission, donc, oɗon nganndi tan haala weeɓaani quoi, tu vois. Neɗɗo, des fois, aɗa miijo huunde, kaala, taw ko kaalɗa ko wonaa ɗum miijinɗa quoi. Donc, kala ko feewi heen ummi ko to joomum en, hein. Kala ko boni heen tan neɗɗo timmaani quoi, inchallah. Donc, merci et big up à tout le monde. Ok, merci. Donc, e yidde annonce de kadi, nganndanɗaa hoore ma wonde e émission Wuro Rap, e waɗino sahaa mbaɗanɗen ɗum tan koye sur YouTube, mais pour l'instant en gudditi won page uji nganndanɗaa hoore ma ko wayno Instagram, e eɗen jiiɗi wattude waɗde heen kadi en live, taw ko sur Instagram, taw wona artiste uji tan wonɓe Nouakchott, taw wona wonɓe ɗo tan e Mauritanie, e taw kala to joomum woni jogiiɗo page Instagram, et puis kadi so noddi min, hay momin ngala accès pour yettaade, ma min njetto e muɗum kadi, min mbadda e muɗum taw yimɓe fof en njiya, parce que Wuro Rap wona ɗo tan, wona caggal leydi rek. Eɗen njiɗi waɗde ɗum fof, fof eɗen njiɗi waɗde. E no wayno oɗo émission ko émission gadano e 2021, naatɗen koye hitaande hesere. Donc mi wi yimɓe ɓe bonne année, yo Allah waɗan en hitaande moƴƴere, hewnde jam, e ɓamtaare, adda haalis ha heewa. Donc Wuro Rap, calminaama, big up. Dadix, l'ouvrier des mots. Ils nous ont fait croire que c'est bête de dire que l'amour n'existe pas. Tu es dingue. Ouvre les yeux. Tout est amour.